محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد وبي لأن حقيقتها نعم سبيكوني حقيقة حلاوة الإيمان دخم لي مناقل إتشم بنقول لي مناقل أن تشهد حقا نعم تيدو دا غونغا غونغا صدقا نعم غونغول واعتقادا بيبغول نعم في قلبك برنما tawa do gongdini ada fibe berne ma wadurgan e gowlugol bi lafzika e kongol ma enen fo eden gandi ko natirte l'islam dum cierno halata do te eden fo en dewi hen kono pour ke ba dakamme o o ko ma keba no wabe no ataji ali en enen fo eden gandi li anna haqiqataha an tashhada fi qalbika نعم kala bi lafzika an la ilaha illa allah نعم wala dum natirte l'islam kala gol kongol an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wana lafzi kongol gayni tagal dum ta'lamu ganda kayfiyata ma awjaba rabbuna alaina tagal lafzi kongol ganda ko allah waddini e men min al qawaid al khams dos e joyi l'islam de kongol limanugol la ilaha illallah muhammadur rasulullah ganda as-salatu wana ganda az-zakatu julde asakal ganda as-siyamu korka ganda al-hajj dum do ene fo eden gandi dum kono pour mbaba satane dum ha sella e ma ha sembay ma ko ma mbaya ma daña baadon ataji ali en ni dum ko ceerno yidi halde dum caggal nde laftuɗa konngol ngol piɓa ɗiɗo joyi juulu asakal korka hajju o wi hajju o noon ko liman istadaa ko wonande kattan ceerno wi fa ta'taqidu piɓa annaha wajiba ɗi ko baɗɗiɗi ɗe dos l'islam ko baɗɗiɗe wajiba tun ko baɗɗiɗe aleyka e ma piɓa ɗum e ɓerde ma sa fiɓe ha gayni on saha noon wi wa tashra'u naata noon hankadi naatana fi fi'li ma qadarta alayhi e gollude ko kattanɗa gollude hen ɗum ne ko ilal mamati kaade a naati l'islam fodde ko mbawɗa ko aɗa wawi julde wona aɗa wawi hoorde asakal ne wawi jogui wawɓe ne jogui hewɓe mbawa hajju ne jogui wawɓe ne jogui e mbawa fodde ko mbawɗa ko gona e wadde ɗum woni julde e korka e konngol ngol la ilaha illallah wattan wi ceero wi gandeɗa fi'la gollude ma lam taqdir alayhi ka suwa hattande ko a suwa hattande askude tabi ala jawdi aron ki dañje moyen no jaaruɗa makka kono kam fiɓe ɓerde ma nde dañƴa fo a waɗat ko mbawɗa joni joni ko horde e julde waɗ ɗum ka wawa ko fiɓe ɓerde ma nde mbawɗa fo a waɗat wa ta'taqidu fi'la fiɓa gollude kullama qadarta alayhi kada ko mbawɗa woni julde nde e korka ka minal ma'murati shar'iyya minal ma'murati jamiradi ash-shar'iyyati wajibiha ko waddi hen wa masnuniha e sunnaji hen wa mandubiha e jidadi hen wa tarki fiɓa kadi woppude kulli man hiyyin kala ko haɗa anhu mutlaqan sahiran kana aw kabiran ko famɗi hen e ko mawni hen fof goppa ceerno wi hakada ko hononi yakunu la torto i'tiqadul mu'mini julɗo ko ni fiɓirta ɗum woni fimde julɗo joni noon pour ɗum semba e makko sella e makko ko ma o daña battomo e lawol ceerno wi wa alamatu qabulihi mande jaɓedemo o wi neɗɗo fof ne wawi sattade hoore mum beele o jaɓama to Allah walla o jaɓaka o wi ɗum wata o fota ha goɗɗo haalanamo ɗum e hoore makko kala neɗɗo e ƴeew e hoore mum ceerno wi mande jaɓedemo wonde ko julɗo limanu billahi celluɗo nayi ɓerde makko ko antarako nde jiyatamo walla o yiya hoore makko yaf'alul ma'murati jamiraɗe ɗi tan o gollata wayi ko Allah yamiri ko taw kadi ala ridan ko e weliya min e makko taw kadi ko waɗata ko taw mo welti wadde e force andi heewi yahoɓe jama ko felore tan kulan so mi yahan tan ne felni jam hoddimam e fon jaha min mi yahani andi o wona e welede ha o waɗiri ko yewngu ha mi yiyeta
ko heewinama ɗe ngesa ceerno tawama min mi heddoɗo ayi ala ko wawi hen tan dawde mo ngesa ceerno tan ala ko wawi hen wona omo wela wona omo welti o wi gandata a jaɓama to Allah a woni julɗo laaɓɗo ceerno wi ko jiiya aɗa golla gueɗe jamiraɗe taw ko an wela taw kadi aɗa welti hen kadi wona sadi ceerno wi kadi e softede aɗa welti aɗa wela kadi aɗa softi e ko mbatta ko wa hubbi e yidde kulli hayrin kala moƴƴere aɗa yiiɗi kala moƴƴere aɗa nodda a nototo wadde neɗɗo fone wawi sattade hoore mum no goɗɗo sattortomo ni yo sattornon hoore makko ko waɗata ko omo wela wona force omo softi hen kadi moƴƴere fof omo yiɗi ay ɗum ko to jamiroje to jiyamo kadi wa ala karahati kulli man hiyin omo añi kala ko haɗa an huga makko no mbiɗen nan ni jina en guyka en wa hijrani e hiiɗade fa'ilihi gollowo ɗum wonta jaadiɗo makko on ɓe jadata ni ɓe joddata ko ndeke neɗɗo wawi sattade hoore mum yimɓe ɓe mbawi sattade mum kaari yadata e kaari en de saabi kaari en ko yimɓe pankere en ko yimɓe belaɗe en so wayi noon yo andu o jaɓama to Allah kala ko omo waɗa omo welti omo softi omo yiɗi kadi o woppi pankere fof hayya ɓoɗoɓe pankere o yadata e mumen o alda e mumen haaju yo andu o jaɓama to Allah yo Allah wattu ene ɓeeɗo o hiiɗo kala gollo e pankare holko hiiɗortoɓe e hayra tan ko saabi hirde wa sawnan e rende li hurmati diini saabi on gollo pankare woni koye huncude diine on ko diine woni e huncude hurum diine o woppa on saabi kanko hirandemo diine o e rendemo hurum diine wa ragbatan e reerɗudemo fimtisade sunnati ɗoftade sunna ceerno wi wa mata ma ra'ayta musliman kala noon nde jiiɗa juulɗo o wiya ko juulɗo kono la yakrahul man hiya juulɗo o añani ko haɗa omo fetta carte omo waɗa lido mo zuwa damiye walaw kana min indi gayrihi joni ni wona kanko waɗata ko haɗa ko goɗɗo woni e wadde kono goɗɗo baɗowo o ɗum ne musani mo mettani mo kanko de o waɗata kono goɗɗo waɗowo sama fou ceerno yi fa alam andu annahu walaw kana huwa bi nafsihi kanko e hoore makko hayso woni kanko hoore makko yaf'alul ma'murati omo golla jamiraɗi ɗi wa yajtanibul manhiyati omo woɗɗiti kaɗaɗi ɗi kono o waɗowo ko boni o haɗani on kadi musani mo ceerno wi ha joni andu lam yasuk o meeɗani halawatal imani o yettaki ɗon o jaɓaka taw ko ma kay goppa kaɗaɗi golla jamiraɗi sa yi goɗɗo na waɗa hay sa wawa haddemo ɓerde ma nde kam tawna saaɗi weeɓani de jiyaɗo goote men watta ko boni kono so yi mbaɗo ko boni saba mawɗo gaari mawɗi on yiye kam puroɗamo walla gona e yennudemo ƴeeɓa yaltindemo hen kono gaari mawɗi hakke cigarette ɗo ala ɗo gaari mawɗi hande kadi no foti cimmiɗa hande ayi ni andi kay an o ane fani ɗum ceerno wi mbaɗo noon o jaɓaka taw hay so omo golla jamiraɗe woppa kaɗaɗi taada tan heddiɓe omo yiyaɓe mbaɗa kono musanimo o woppinani ɓe o wi o yettaki ɗon taw o jaɓaka taw o meeɗani halawatal imani ceerno wi li anna haqiqatal imani woni haqiqa limanagal ala gayratu fi dini ko hirande diine wa taqdimuhu ardinde diine alal jaahi diine o gardinta e daraja ma ka ɓi inne ande ka joom martaba diine o poɗɗa ardinde waɗɗini e loopal jaahi daraja waɗɗini woni affaire jiidigal e leñamagu en toroɗo piir pullo piir diine yo ɓuranne komi toroɗo piir komi pullo piir woni ɗine andi won wasortoɓe ɗum so jooɗi min pullo piir min minen kaare men ndesodirta joom wona e wasorade ɗum te Allah wi foof ko jiyaɓe Allah wi wonidima to Allah to tan ko ɓurɗo hulde Allah inna akramakum indallahi atqakum ɗo Allah wi shu'uban wa qaba'ila ko li ta'arafu ko ha gandodiron inna khalaqnakum min zakarin wa unsa onon fof ko adama e hawa jaltu wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum
o wi oɗo diine noon mo Allah addani en ko o ɓurantuma martaba martaba ngalu martaba laamu ɓuranma kadi ƴiƴam ɗam pullo piir toroɗo piir ceɗɗo piir no fiitoro ɗum becce minen e kaari en memodirta min ndesodirta te ko diine l'islam wi on ndesodir ha ko diine wi on ndesodirde kono men ndesodirta min memodirta diine o ɗon foti ɓurandema ko kalta ɗon ko o wi ko ma mbaya noon nde ganda a jaɓama to Allah mina en jii Madina Gounass fo de resodiri ɗo toroɓe ndesi subalɓe ndesi toroɓe ha fulɓe ndesi naggam ɗo no ceerno en kañumen ko toon diine o ɓurata ɓe kala hunde ceerno wi hada huwa al haqqul mubin ɗum woni gonga ɓe kala mo haalnanima ɗum haalnanima gonga diine o yo ɓurane kala hunde ɓuranma daraja ma ɓuranma martaba ma ɓuranma jiidigal ma fabi maɗa o wi neɗɗo so yettima ɗo tan yo andu o jaɓama somo manki ɗo yo andu o mankira sabi koko Allah ko o sali o wi lidhalika yajibu ala kulli man yuridu halasa nafsihi ceerno wi ɗum waɗi no waɗɗi wona no yiɗade o wi no waɗɗi kala jiɗɗo ɓoccidde fittanu mum an yaɗruba nde o ɗaɓɓata cheikhan hada tan ko fittanu ndu ɓoccito ndu hisa o wona neɗɗo jaɓaɗo to Allah jaɓanaɗo limanagal yo ƴeew ceerno aw walla kam ahan musidɗo fiɗɗariqati e lawol tijjaniya musidɗo mo ganduɗa kañum saɓorimo to banggue tijjaniya o ƴeewa on taw noon naasi han ko laabndero ceerno wi yo bayi'uhu o bayiyo on ceerno walla o bayiyo on musidɗo taw alal muawanati ko e wallodirde on na wallodira e makko alal birri wa tagwa beelo ɓerde makko nde wawa heɓtade moƴƴere e kulol Allah li yonqisahu beele on ceerno ɓoccitamo minan nafsil abiyati fittandu salinu ndu fittandi ko alhaali mawɗo fittandu koma haaɓe fittandu salindu al ammarati yamiroru bisu'i bonandu yewat han diina l'islam na dagni maccuɗo resa rimɓe nayo maccuɗo debbo makko jeewo o ko toroɗo debbo makko lembel o ko pullo debbo makko tataɓel o ko sirifajo ƴiƴam nelaɗo sallah sallam debbo makko neeɓel o mi anda ko cubbal walla jawan séria no dagni ɗum hay sharɗi goto ala hande hawl maccuɗo cuuɗo darade e galle dimo no ƴamoy maccuɗo suujade hande e galle dimo yimɓe ko mbiya ko maccuɗo mi ari ƴamde ɓiye o te ko séria no dagni ɗum rewɓe nayo o resa kanko maccuɗo hay sharɗi goto ala hay sharɗi goto ala ko dimo gorko dimo haɗa resde korɗo so nata ko e sharɗi an dimo gorko dimo aɗa haɗa resde korɗo so wona noon taw ko e sharɗi aɗa hatijini e dewgal no feewi teroɓe rimɓe ɓe a wawa hebdeɓe te ɗo gonɗa ɗo koma ndesa tan a dañi hen haaju te rimɓe ɓe a heɓata tagui ndesa korɗo tawa wawa hebde horɓe ɓe ɗum ko hen sharɗi taw kadi omo huuli zina omo andi so resani ko jinowo ay addi ɗum ko nde wonno dimo so resi korɗo ɓiɓɓe ɓe ko maccuɓe gorko dimo wona ko dimo pullo pire so resi korɗo ɓiɓɓe ɓe ko maccuɓe o jibdine korɗo ɓiɓɓe ɓe ko jeeyaɓe kono maccuɗo mbimami o resa rewɓe nayi rimɓe ko maccuɗo de kanko babiraɗo ko maccuɗo ɓiɓɓe ɓe fof ko rimɓe to banggue sharia hakkude dimo e maccuɗo teskete tan ko nene o nene o so dimo tan ɓiɓɓe ɓe ko rimɓe nene o so korɗo tan ɓiɓɓe ɓe ko jeeyaɓe ko ɗum addani wiyede gorko dimo wata res korɗo dimo wata res korɗo ɓiɓɓe ɓe gonata ko maccuɓe maccuɗo noon wawi resde dimo ɓiɓɓe ɓe ko rimɓe joni noon jogoɗa ceerno mo ina wattuma e lawol mo ina holluma ɗum mo ina findinma e ɗum kono sona ɗum min o min o sono heddi o wi ala a suwa jaɓede taw a yettaki e limanagal cembirgal ngal ceerno haalata ɗo ngal ayi o wonde e oɗo ceerno
لينقذه من الشيرن أو بتشرمه من النفس الأبية فتان سلين مين الأمارة بسوء فتان يمرور بناندل ويكون ولا تونون so felliti jogitade ceerno yo laarto noon zaqada min sabitin o wana joom felo tabingo noon almudagal wona mbiɗa hen mi ala hen felo tabingo fil amri wannahayi to yamirede to haɗede kala ko yamira o golla kala ko haɗa o acca ɗum noon wonata ko wirasa tan nde wonno koko rontodira wirasa kamila dontugol timmugol linnabi sallllahu alih w sallam ko toon ummi ha yetti Cheikh Tidiane en ha yetti seerem emen ɓeeɗo ceerno on ɗo mo yoɓiti o yo haqqigu lahu laɓɓinanamo alhaqqa goonga wiyama ɗum ɗo woni goonga Allah hatta yataqidahu haw fiɓa ɗum wa yamala bihi o gollira ɗum ceerno o wa yubɗilahu bonnanamo albaɗila mere kala mere on bonnitanamo ɗum feƴƴinanamo goonga hatta yabgatahu haw aña mere ay waytaniba ko woɗɗito mere la allahu yasila beele o wawa yettade eɓe ɗum muuya e jeeyaɓe Allah ngalay fa firru ilallahi dogade Allah waɗi hewɓe jogui kono jottaki hewɓe no doga kono patino tan yo wani la allahu yasila beele o wawa yettade ceerno wi la allahu yasila beele o yetto ila adna ay o wiyani ila alade wona ila ala ila adna ɗo ɓuuri jasde maqamatil imani hay sinno ko ɗon ɗo ɓuri lesɗude e maqamaji limanagal ɗon kam o yetto ɗon walaw qalla iccihaduhu ay moƴ ɗum pesode walaw qalla iccihaduhu hayso tinnare makko nde famɗi yo eto tan hayso tinnare nde famɗi yo wondino oɗo ceerno mo ina yamiramo o golla noon mo ina haɗamo o woppa beele jo o yetto hay sinno ko ila adna hayso ko ɓuri famɗude maqamaji al imani ɓe mbi ceerno holko woni maqamaji l'imani ɓurɗi famɗude o wi alladi huwa karahatul munkari anje fankarde anje pankare goopi anje ɗum ɗe o wi ɗum ɓuri famɗude e maqamaji limanagal karahatul munkari omon faccirat ma faqad rubiya habrama عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه شيرنا هالنتين قال أبو سعيد وي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول وانا قلت هالنمي ومين نني نلات النبي من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه وإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان o wi ko min nani nelaaɗo wi sallllahu alayhi wa sallam man ra'a minkum munkaran kala mo yi e mon fankarde fal yughayyirhu bi yadihi yo waylir junngo makko ko ceerno haalata de ma o ruttude Allah jiyaali ma en gartoy heen yo waylir junngo makko ɓoggol caalinaro ɓoggol caali wona ko junngo wayli fa in lam yastati so hattanani fa bilisanihi ɗemgal makko waxa o deƴ yo furo o fuufto o filñito o laawo o rentina o jeertina taade junngo makko yottaaki ɗemgal ngal yo yotto ɗon wa in lam yastadi so tawi o hattanani hay ɗemgal makko fa bi qalbihi wadde andire ko o qalbu o woni adna maqamatil imani adna ko ɓuri lesɗude maqamatil imani ko ɗum ɗo woni ay karahatul munkari ko anjede haade o wawa waylirde junngo makko o wawa waylirde ɗemgal makko ɓernde nde kam tawno nifi wa dhalika ɗum noon adafu ɓuri loode al imani gasi adaful iman wadde kañum woni adna maqamatil imani ko ɓuri ko waylirde junngo rewi hen ko waylirde ɗemgal maqama ɓurɗo lessude o ko ɓerde ma nde kam nefa kaari en ko mbaɗata ko haade mi wawa fiidemo mi wawa wajademo kono kam mi yiɗa hande ko ɗon jottiɗen enen fof hande ko maqama gonɗe holmo cuusɗa fiiɗe portoyɗa pelenti nannoyɗa kaso sa haali jaam ñallata saka waɗa hanguede ka wirtor tan jiiya sukaɓe ne ƴattono mbaɗa gueɗe tan ala ko mbawɗa hen sabi sa wiyaɗa haala ni ko an hoore ma e mbattata hen min meeɗi weddene he baba ya honi haajuma baba ya honi haajuma
wadde a nanat tan sa nani nefa gaƴa ɗon jottiɗon han kadi ala mo cuusɗa fiide ala mo cuusɗa haalande kono ɓerde nde kam yo salo ceerno wi no way fof kam jottoɗen ɗon kono so wonti hay ɓerɗe men ɗe calaki jiya joom tan ha saaba hoore mum ha ngaari mawdi ni andi aw ko ene faade ko waɗata ko ceerno wi fa inna hada seyida ceerno wi noon rawahu muslim hadis o ko muslim habri ɗum o wi ko noon fa inna hada seyida ay oɗo ko howo seydil haji ali radiyallahu taala anhu ceerno wi yo limmu bi hadihi lmaqamati kulliha o wi kanko felo makko no dari e ɗiɗo maqamaji fof junngo makko no wayla fankarde ɗemngal makko no wayla fankarde ɓerde makko ne ko noon kanko maqamaji tati ɗi fof allah no darnimo ɗon tawno ko wuro makko kanko siñki hay goto o noddani ko an tan wela ari feri jangtiɗa fergo o haalanma sharɗiyeji ɗum waɗi force ko noon tan gonirta sa salima ɗo weno ceerno o wi ay min ceerno neɗɗo so waɗi ɗo ko ene warde ɗimbo ɗo wara o ceerno mouhammad min hay warde moɗo wara ko sariya wi ko neɗɗo yo ware neɗɗo jinɗo taw ko desnoɗo yo ware barɗo fittano yo ware min alhaji ali moɗo wara o wi holno mbardanmi mi yaltinanmo wuro ngo o wi somi yaltinima wuro ngo o wirnima guitam ɗe wona o mayiɗo am ɗo min jiititta o wi min ko ni mbardanmi mi yaltinanmo wuro ɗum waɗi eɗen jogui to listi yaltinanoɓe wuro madina seydil haji ali wannoɓe toon pankare taw alhaji ali hejjata e mabɓe ɓe jaltina wuro ngo taw ko yaltinanoɓe ceerno wi oɗo noon alhaji ali omo dari e ɗiɗo maqamaji tati fof ɗum no ceerno wi ko kulliha omon haalduma ɗo fiyannoɗo e ɗo wajotonoɗo o wiili annahu sabi alhaji ali lam yafal endahu almunkara ahadun hay goto meeɗa gollude fankarde ɗo makko ɗo illa raddahu sowona o rutti on o ruttira on bi ahdi hadihi lwujuhi gootel e ɗeɗo jeese tati ma on fiyama walla waajama walla kam ɓerde makko nefa ko on waɗa gootel ɗe majji ceerno wi fa in wasalat yaduhu so junngo alhaji ali yettima ilayhi e on bannoɗo fankarde tarahu jiya alhaji ali alal fawri ɗon e ɗon yafalu bihi na golla e on ma yulaimuhu ko handi e gollede so ɓoggi sappo so ɓoggi temedere so ɓoggi nogas ɗon ɗon ɓoggol ngol ɓoyani ko liggita ko e ɗongol wonno ha e gurdam babam cheikh oumar en ɓoggol caali alhaji ali ko ɗon tan ɓoggol o firanno ngol ono hiranno ngol ko ɗon tan ngol wonno e caali he ceerno wi so jomum golli pankarde tawi junngo makko no yetti kanko alhaji ali ceerno wi ɗon ɗon alal fawri jiya alhaji ali yafalu bihi omo golla e on ma yulaimuhu ko handi e muɗum mo ɓoggi sappo o mo ɓoggi nogas o mo ɓoggi capantati o ɗon e ɗon jomum nehe tuuba heddo ɗon e wuuro he wattata wa amma lisanuhu so tawi ko ɗemgal makko mo ɗemgal makko yetti e mum wa amma lisanuhu fi zalika ceerno wi fa mimma yuttaga o ɗemgal alhaji ali koko rentete o ɗemgal makko ngal ko ɗemgal dentete ngal bonande baɗɗo bonande baɗɗo fankarde o ñande hemmi noddata taw a woɗɗi o wi fa kam min wahidin heewi goto min ashabihi e almuɓe alhaji ali ceerno haalata de min ashabihi e almuɓe makko jiya jomum a sarra dondo jando li hissati nafsihi e jasgol fittanu mum almudo o fittanu makko jasndu o dondo ala izhari e feññinde shay'in hunde min almunkari tan wi omo jando omo dondo omo adda ɗon fankarde o jiya faraddahu kisa on faraddahu ruttatamo an zalika ga nden fankarde nde o yinno wadde fittaɗo makko jasnu ndu na wurtuɗomo e wadde fankarde ay ceerno no haalɗo bandaji hon bandaji ɗo jofino ɗon miijunoɗo adduɗo ɗon joom baggu won miijunoɗo adduɗo ɗon joom baggu kono ɗo sertanoɗo ko hunde mawde won miijunoɗo adduɗo ɗon joom baggu kamɓe ɗum jali eyyi noon ceerno wi jali baggu o wi waji o ne wiya noon adda jali baggu noon ceerno haaldire bande no winomo adda jali baggu he o wiɗa alhaji ali serte makko ɗo o minen fof mamin janti hen
o wi sabi jasgol fittanu makko o yiɗa feññinde fankare yi andi kam o binoɗon adda jali mbaggu o kam yiɗino feññinde fankarde e wuro noon diine wuro sincirago sunna o wi jiya noon faraddahu kisa on miijinoɗo nden fankarde ruttamo an zalika ga ɗum ko miijino hawfa hulde holko huli wijhatihi wadduremo alhaji ari face face so miijima ɗum tan o hula o hayta wa sadwatihi jawlande alhaji ali laawogol alhaji ali so miijima tan kisa ko ɗum ruttatamo wa sadwatihi alayhi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد دمم يدي الله نيوك أحمد يو حالما